lawol hokkima an kadi ya yofto wona kamɓe ne gaño men yo yaltu keyi men tim tene ngalu men tabi tene moƴƴere sagataɓe gandi pulagu ko gangal so wiɗɗaka yo lotto rontinto majjere sagataɓe gandi pulagu ko gangal so wuɗɗaka yo lotto rontinto majjere sagataɓe gandi pular ko ɗemgal so janggaka yo lotto rontinto majjere pular nanam ni daratoɓe gollo kala hunde ballo ɓe galda e heppere tabirɓe cuusal feñirɓe nunɗal gona fedde bafal huncoɓe ni ɓere enen kay sen dañi ɗum en donkani haydara en dañi ɗum en donkani haydara saabu développement gasi deftere ceerno Saydou Nour ndeɗon ɗo wiyata jehen ñekken kiren beele makki laamto keɓen yelo jiitoɗen koye men o walli min qirroto laamɗo hono ma dillinanima guila nde ɓe jalti tato golli a golli eyyi ndekete ha hande ɗum fof koye développement koye rendo ngo yo faam wona kono nde o darti kakko ceerno Saydou Nour seeɗa o wi ko sakiraɓe ɓe umme soko neɗɗo waasi woto wi mi jaasi yo tammo toɓɓere woto jombo gollude woto ɓurno faggude woto fompo joom kesi yo ɓorno tekkere hohoɓe anduɓe waliyaɓe rontuɓe sarifaɓe fantuɓe ndondima tankere ngamelo ɓurata ɗaminare hoɗata hay guyka nafata hay fende hay haare mo janggani nimsat mo aynani aybat mo remani tenkata a salata ko tenkere a tenkoyani a tonkaka wawa wonde eyyi ɗum ko fanude ɗum e nder leñol ngol nde ceerno darti seeɗa wi gufnade ƴeeŋi adinoɓe woto goni beyguji nayyi koni ɓe gaccani woppere kono foof nde pele gasu adunaru forliɓe fomniɓe furliɓe haaɓe tuuti hettere gandal so heewi yo reno mawmaw soko jangde famɗi yo wonde deƴƴere soko gando andi woto fi to beccon komi gando gande ene mofti heppere gandal ko poyal gaño maɗa ñifata sa yuppu rufata ufata no heɗɗere hey gando woto wat ar nunɗo maleɗa woto oño peleɗa lurda e deftere kala ñawɗo jilɓini ñane darga ñawte so luuri no wirama o ɗeɗɗere ɗum noon yo gando salo ɗen ɗeɗɗe nde o darti seeɗa o wi mo ɓuuri hulde jomum o wi ɓuuri rewde jomum ko yamiri Allah darani ko haɗi Allah bardi Allahu haali nelaɗo Allah haali Qur'ana haali mo way noon ko on ɓuuri nde o darti seeɗa noon o wi certede mojogol darɗen e kajogol jalten e bajogol ina adda telɓere jangtiɗo ceerten wutteji ɓorten tima makko towten ñiiɓene haɓɓere daraniɗo nden ten beele ɗen mo mowten coyraɗo coyten enɗam ko jokkere enɗam ko lacciri so laalndaka ɗeɗɗat laaldade lacciri ɓuuri ñamde caƴƴiɗi woni laalo enɗam ko yurmade guidgol katanago nafgol heddande nokkere ndekete ko ko goɓɓe jeegom waɗete e enɗam annekete ɗeɗo goɓɓe jeegom mbaɗeteɗe enɗam sa waɗi men lacciri a ñamata so ɓorwata ha ɓuurta eyyi ɗum no a wat famirde noon o darti seeɗa tan o wi askoji ɓoori neɗɗako komi wan komi an komi kan komi liido komi bari ba pullo gufno hooram no woƴi kam so yetta ko ufno bajo fooɗe tikkere sosoɓe siisiɓe salselɓe mbakke demdemɓe jajaɓe taltalɓe hay baro ti bawɗi tungi leewiɓe tuuri kawa ƴeeŋi takkima ñande feeñi haydara mouhammadin sallallah alih w sallam eyi ƴettowo duwortoɗo bamum acca baba gaccowo bamum duworo baba janal so namnama haada yototo nde o darti seeɗa tan o wi maccugagu keɗɗuɗe walla ñeñagu keɗɗuɗe koye ñoore gonɗen hay goto nandata nde ñoore jinguere ndimagu wonti ganuma komi dimo mbeɗa mofta jawdam mi yiɗanama longere dimo kewɗo ɗemgal dimo mawɗo longal dimo giɗɗo jawkal woto dawde feƴƴere heeɓi dawna natti kala hunde satti hay funti natti sokkinde horguere jogui tawre jawkal nafatama woto rewo yomnade duppa warkas ko feetere ɓawo hulde jomum rewi hen ko eskey hohoɓe daari jangtima deftere kono ceerno Saydou Nour ceerno Madlamin o wiyata hay goto eskey sowona nelaɗo Allah sallah sallam o wi eskey Mouhammad mo sunanaki basal weltaki gam ngaalu ya yeyti softere jamaro mo dogata mo tulata mo fofata mo amba mo ɗawata hellitinde abbere nelaɗo Allah sallallah sallam o meeɗa ñamde tamrore o gayni so ngappi tan o keɗɗomo jungo ñamo rokkere morso keddiɗo ndekete noon ɗum kam han kadi ka jangguinaɗo ka resiragal alhamdulillah rabbil alamin nde o darti seeɗa o addi mawɗo o wi hey mawɗo wata wat mi haalante ñale fof sa ngino ɓoggol foli durbi haadi kori noon yumma noon baaba duko haala tuƴ e jamaji e jumaji ɓuuri bonde hay yerde sangara ɓuuri ñoore ɓuuri wuuri ɓuuri ɓinje harmude ɓuuri ɓinje harmude ɓuuri bon e jingol ɓuuri redde ɓuuri guero renede ina saɗi duuɗe bawɗi dingrel yettima moni kala hay sorbo hay suro gandal e nundal peewal e timmal dañi ɗum ko annabi ko o windere Muhammad o ƴetti kadi cukalel o fawti ɗon o wi hey mawɗo oto wat mi haalanta cukalel koye wufdu yarata ina moƴƴa ina dula soko mawɗo mawni yo rento cukalel
suka kurka haari wora yañu jabbare suka hetto paama cukalel ko cukalel hay sinno ko annibi wora jab ko semtere mi haalante joljole ɓuri kaaɗi woto wat kala ko tongude so fof ma arta tefere jowmum nafatama bayle moluji sangaji ñalɗe ñalaɗi haydara tuɓruto imsiño woƴe dadde ñande ma to yumma e bamma nafatama haydara eyti kadi debbo darni o wona haaldude debbo o yeehi debbo suroto saɗa yalta murnoto jogo gacce hersata kala neɗɗo ɗum ɓuuri oto hoto école ngol ɗamino e ma joom bone ɓernde joom rafi fittandu rewa walla rewa guera o wi debbo ndumsa kudu kada seytane heɗa ɓasa fi miste naafigue naññowo fajiri debbo mbabba tuj debbo mbewa ɗemguel rawandu koyguel a ɗaminaka moƴƴere a jibinta Alhaji Umarul Fouti a jibinta Sirajuddin a jibinta ceerno Amadou Bar a jibinta Alhaji Mamadou Lamine a jibinta moƴƴo goɗɗo ala aɗa wawi jibinde noon cimmotoɗo ara walla jarawo sangar ara mandila fima mbiya aha ɓiyam fi kam tawa an fino hoore ma guila e needi ma guila e nder suudu ma o darti seeɗa o addoye gorko o fawi eyi hey gorko jam oto tungu bone ma ñande debbo suutima fasno follere mami seere mami fiye jindede addata fi debbo comcol ñamminmo ɓellere holtinɓe tekkuɗi sangaji dabbude saaha ceeɗu holtin kaki ndi ɗi servere woto ƴetta woto huɗ ne suddu kadda rewe sunna annabi tafano o windere Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ndeket ɗum fof ko leñol ngol saabu ina hawra an gorko sa ƴettima debbo ma a ƴettima yummum a ƴettima bamum dogal boni ina hawra so tawi ko debbo dari ƴetti yumma ƴetti bamma an gorko dogal bonani ndekete ko ndewago foti noon ya famire hono noon ndewa juuti nde tan o rendiniɓe kamɓe fof o fawtiɓe ela haalalla omo haalde mabɓe e dow konngol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e dow konngol kadi ana yiɗi hono Qur'anul Karim o wi la tamsi fil ardi marhan ko woto ya e dow leydi jomma liiƴare e ñaajuru innaka lan takrigal arda walan tablugal jibala ɗulanto deftere andi a yulotade leyɗele a heɓata to weɗi kaaƴi e asamane hoodere wasade nenam wasade babam wasade tanam nafatama haydara ko ɓuuri yodde e nantol kaari ko julɗo kaari ko dimo ko ɓuuri yodde wasarade ko islam e deftere Allah ma sunna annabi e ka raysiragal wasarade min jeeyi nafatama haydara soye sunna men taw hadis Muhammadin sallallahu alaihi wasallam men taw bidaji ko semtere bidaji e aadaji ɓuuri sirku ma fota ko mosidire watta rew limma e majjere saabu bida fenani nguyka mawni kinare nayyi joyi hawtade ɗiɗo mirnatma e hadara Allah ko ɗiɗo mirnatma e hadara nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam bida ñifat galle fenade fuyna leñol nguyka riwat arsik mawni kinare ustat hawtare halkata koɗi joyi kanƴi jibinta bone ma fof aɗi jogui yumma aɗi jogui baba yumma majji ko tikkere baba majji ko reddiɗinde Allah e goɗɗo ndekete sa famiri hono noon ma famiri hono noon heɗen ñambu darti seeɗa o wi heɗen ñambu sandal ɓe salinoɓe joom men dari jeddi annabi ɓe doytata no julmere Abou Jahli woro woni Namruda woro woni Firawna woro woni ɓe ɗaminaki moƴƴere ɓe ɗaminaka moƴƴere Najasiyu qarnayni aadin samudin keeɗi leɗɗe ñaayi wuulunde kamɓe ɓaro ñamben Muhammad sallallahu alaihi wasallam giɗa ɓokki ɓerdam Aboubacry Ousmane Aliyu Oumar Abil Fayde Ahmadou Tidiani ceernam Oumar ñobbo Adama Aysa mo helwaru dimage gandal jihaade e baawal Allahu rokki ɗum Oumar Fouta Tooro so weeli neɗɗo so metti wona fof ko ƴetti heɓata hokka toroɗo halwar e degmere oɗo jihaade feccitinde peccel asakkal e ɓurema mi wondi mi waati mi yanata e deftere Allah e malaikaji mum juula nelaɗo kisni mi juuli mi ñaguima dadde e lefte Allahu Allah sow fodde tagoma cawanɗe e fodde maji ɗum ɓole dowan ɓeyda ɗum sembe Allah ko moƴƴino e ko fayi gila tago ala ene taga ya wattu min Allah hen gam makko Allahu gam makko malna amen gam makko kisna amen gam makko handa amen e ɓeyanju Allah ñana mayde newnen amen ñana namde jabana amen siraɗe yewtina amen gam makko Allah tefore tefana amen aljanna hoddina amen jaɓanmo jaɓiran amen gam makko Allah gam guillima ya annabi gam fodde makko e ma ya hollu min jaabima ñane darga Allah salamu عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يجزيك خير والله الله يجزيك.